artirtake man ɓe anda ko ɓe andini fukaraɓe ƴoola mayata jotta ɗo en ɗo septemba caaliɗum modibbo Nasuru Mayna waddugo jotta modiɓɓe meɗen ha nder reedu ƴoola sappo useni jamarem en nume hunde de ɓeɗo ɓe pat kamɓe on dari jangi gasni andal ɗo hokka en andal handita en ɓe fuu maɓɓe ɓe wala sappo wala. Allahu akbar. Usen jamare hunde nde kayre on hulninde to ɗo kanjon himɓe taskitira ɗum darngal ɓadi masiboji bo ɗuuɗi ko en wawata wadgo banni en wasita ɓerɗe men en waɗana mayɓe meɗen do'a en do'ana ko'e meɗen bo Allah hokku en timmode wonde Allah ɓooshu en ɓooshan en diina meɗen Allah ɓooshu en ɓooshan en zurriya men Allah ceniɗo reenu en majjere reenu en majjingo Allah ceniɗo fondu en be sawaba hawtu en be annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha en seedata ha abada abadina ko waɗi min wolwata ɗo luutango modiɓɓe amin man on na yottugo ɗum to en wi kamɓe on ɓe wara ɓe dara ɓe wolwa ko ha toye kam wala ko en heɓata wala ko en andata ngam man useni en wasite mo en wallini jotta ɗo en ɗonno tamma bote maako duuɓi 40 garoji kanjon en tammanno bote maako derkejo on mo duuɓi 38 amma andal maako ngal o mooɓi ɗo en pat en seydi ngal modiɓɓe on seydi andal maako na majjuɓe amma nda modibbo maako bo ɗo ha ɗo fahin to ɗo mo en tammanno bote men duuɓi bote maako bote andal maako sankutugo andal maako duuɓi 40 garoji ɗum wari ɗum ta'i ras hande bana maako lore heɓe ha hakkilo ɓi adama ka ɗum caɗɗum amma ha Allah ɗum koyɗum jangirɗe man fu ɗe canjiti jangoɓe man fu canjiti ngam man useni en hotane Allah mo tagi en ande bo wargo ha ɗo doole ko hande ko jango kala ko mayata ɗo pat battatan on ngam goɗɗo waali balɗe 2 yago 10 ɗum juujure on o maayi to modiɓɓe mawɓe ɗo maaya juujure bo ɓe maayi nyande ɗo en timmidi be modibbo Gamu maayi bojji man timmay modibbo Alin Wuro Dole maayi